don hunan min sukaɓe weltare ya gelta ko balle tadi wonde do mon ko yo Allah nawru dum yeso dum wonde alliyaji mon di yo Allah nawru dum yeso dum tan min ya je ko ndi en ko magere weltare golle mon ngari sayir on gastan ko ngari sayir kam be kat yo ngonne do goto kadi wala so di gastan ko ay wala ko mutima golle mo xamé dalde na wadi sayir min belti en kadi son dari mo do kam min ak tagal mo tamin de wat ay yende men modum wadi sayir parce que ko badon do min do yan ko min jidbe ne dum ko boy min dañe dum do yan ko safare mawbe sukabe e dunugol dum weba parce que ma bada kalis ma dem dunabi walla jeeba kalis ma jaa ordonnance safri sa dañal safri cikki wadi ngarta min kam ko mawdon ko min nyaago ko Allah junno balde mo jini batte e dum do ko wadi ngarta ni ko badon ko ne yori ne moj on jaarama no feewi inshallah der ko ari bana hore judo nama do jelle mo ha takkar jelle ko ana koy badi hen sangal yetto dal sallallahu alaihi wasallam e yettude besku amen e duwanade min nyaago Allah sago gide sago gadi Allah rokku sago ko Allah rokku faldinde ko sanade be juuta hen wala be naftoro yo jibbe o boy kawo goddo kay o do gadi wuro e min nyaago Allah yalla beedan yo Allah beedan mo sembe yo Allah beedan mo yo boy wonde jaalal leñol o wona suddare wuro o wona gurade fo wuro dumen e min nyaago Allah kadi kanko ko woni ko yo rontu yo min dañ kadi besgo amen ronta min duwanima sukabe amen alhaji Ousmane alhaji Ousmane alhaji e kanko odo alhaji Timbo kambe ittube koye mabbe gila Dakar be ngari be garde jawlele mabbe mbawka mabbe be ngari sowde maw e be ngari sellinde nyawbe e be nduna ci onon kon jom men gala doole e be badiran dum sabu Allah yo Allah wadan be sabu yo Allah rokko ko be dak fakka kay go be dakata neddo daña rakata ko jaw woni daña rakata ko sambo yo Allah rokko e men nyaagi Allah yebe pandi yo balde yo balde moji ya adi ko Allah ya bartidi ko Allah ya barke almami yo Allah rokko sembe baw dari do hen e joni do hen gondo Dakar e gondo foye min boy dasgo amen kene yo Allah wade mabbe barke wade ketti fof yo Allah suru day yo Allah beedan non martaba beedan non sembe yo Allah buddi ton yaanyana on minen min kadi arsukaji yo min kadi arsukaji min kadi martabuji yo min nyaame doole mo min nyaama e martabuji ko wona yo naftor on naftoro fore do kala do gondo kala ko biddo fodde yumna ko son je min jahaye tiyataru bon je min jahaye e bidirlo kala ko nay min ton hande so wana virtuji amen kala ko biddo fodde yumna kala ko yum fodde yummana ko baba lewo e min nyaagi Allah yon koban min monje yo Allah rokkon biyeji Makka e Madina nawon min ton min nyaago Allah min pandi non ko goddo yeban bismillah baba cagal yettude Allah enela dum sallallahu alaihi wasallam yettude yumma e baba nyalawma ko nyalawma weltare kono nyalawma en tuggem gil wecceki ne gonde weltare o yettani Allah non yettata saba min jetti Allah min jetti alhaji Timbo ko kanam addini yimbe nde do weltare e kobbilu e min nyaago non Allah teddu tawdo ko sumbi ko yalla hokku en woltala dum alhamdulillah rabbil alamin yalla junno balde makkari mojjina batta gatin odo binaado gila heccanki gonaado do sanati ngal do dingrela yidu gila heccanki hanke e hande anawtal lamu Allah kala ko ala sabab kadi mojjani ko alhaji Timbo kadi sabi ko sabab e odo nyalawma hande gonaado ko nyawbe mebe jodi do mo hippen becce makko o yimbe o sabro e do mbelo makko ko ko kidme kam be nana dune be nana chafri dande hen ko tini mum hokki dum mo dañani hen ko kam ande makko timmi ko wino ko haji dum en tama hikka kari Allah hokken tan e mo wadi do ya ilahi sayyidul babu jara dum tan kala jara tan kala tay mo wadi kadi men dar yaw ila ci ko wani wallo Salaam he o gamu da min no duma ko dan
wonde mo wawa jarato set Okay, sa juhi kay boyo saboy hanat. Jibor. Ko windite. Jibor wajja Jibor. Jibor no da Jibor yono. Biram Abou Salam koy membre fondateur Ndiaye si fondamental la ñu am journée médicale ba bon le 3e parce que festival 3e jour festival fondamental la ñu am 3e jour on xawru ko journée médicale so yibe yim fo ngar ko pour consultation gratuite malo dunu ko su habi al jarama kan sa yi be do himbe ko sabi quoi dim namno ma question bara onon ko gaddu on duuni sugabe ko wurgo fof yaadi en kadi on ƴetti condition ji taw watta caɗele kadi so pari taw oɗon kuppir himɓeɓe fof ko duuna ko docteur ɓe dokkaɓe poɗɗe taw watta probléme quoi eyyi ɗum ko hen wona par ce que poɗɗe sodama so ari waɗi consultation waɗi consultation gratuit a yahat pharmacie o nan to munga jel fele pharmacie bayi fele donc ñun dem fo ñu jox leen ñu totte poɗɗe quoi consultation gratuit affaire duuni koɗo aussi kala duuni hokke bonosin donc pour wawa tokkirade ɓiɓe wan hande kamɓe kadi dungo fof presque dana ngara seeɗa seeɗa journée médicale affaire dungo objectif kam ko dunnude temedere cuulel hannde so dañama ɗum temedere cuulel mbiyam ne waji ɓe nana ngara ko en jewat tan on gaddi docteur ɓe en duuna docteur sukaɓe ɓe duuneteɓe o waɗe programme par ce que docteur ɓe ko heblaɓe pour no duunude arandi enen wayi duune taw e condition no duuneteni taw fewani no yimɓe jiiri par rapport no yimɓe jirini il faut change ɗum mbaɗɗum ha feewa no yimɓe taw waɗani caɗele kadi watta caɗele yimɓe janggo e jaam soɓe jeehi taw watta probléme uji quoi e moɗon quoi so a ƴeewi enen ndewɗe won lawol tan ndewɗen mbimami hen association Karol Kobil waɗi ɗo 2 journée médicale ganduɗa hoɗa gadda docteur eɓe hewɓe safude yimɓeɓe donc on aussi nden kadi kala eɓe gaddi ɓe ƴewata dungol ngol ɓuuri hewde gartam e yimɓeɓe tagi yimɓeɓe namdo ɗum yimɓe fotam nder leñol pourquoi hande hikka ɓe gara ɓe waɗa objectif mabɓe duunugol condition ngaji ɗi mbaɗi fayde par ce que ko duunoɓe hôpital principal ko duunoɓe tante gaddaɗo hen pour mbawa duuni yimɓe dans des conditions normales comme onen ala tiren aussi soɓe duuni ma waɗe suivi mbiyamni tan ko wuuro ngo namdi ɗum ko kobbilo namdi ɗum donc kobbilo namdi ɗum o gaddana duunugol docteur eɓe woɓɓe fayde woni ɗo docteur eɓe principal e docteur eɓe dante donc kamɓe gari ɗo mbiyan duugo dans des conditions normales duunide fof kadi mbiyam hokke bonosin après pour wawa yaade sampiyade ɓiw donc les conditions sont normales kadi duugol ngol ala yobde ko gratuit quoi ko ballal e façon ngaji fof ko ballal somi faami ko duunugol ngol ɗum waɗi intéressé e yimɓeɓe quoi eyi no mbimami ni tan par ce que 2 journées médicale waɗino association Kawral Kobil wonno ɗum e soɓe jeehi wawiɓe wuuro ngo ɓurata namdade ko duungol ngol ɗum tagno hikka fondamental leñol am waɗi feere fof pour yimɓe mbaɗa appesantir e duungol ngol no feewi duungol ɓuuri hewde gartam so yimɓe ɗe pour ɗum ɓuuri sohlude à côté duungol aussi mbiyami consultation gratuite nan ɗon e hikka kadi fondamental leñol am ne addi fabion ngaji 100 fabion
kal cuhlel donigel yimmo ko fabion pour au moins hande pour wadde éradiquer palidi parce que dum woni har yimbe on har yimbe mo wi kadi a jaram ka kadi dum do kadi ko ballal kadi mo wuri kadi mon burdo kadi on jaacino ha burdo kebon mo burdum do inshallah dum ko duwaw tan ni nyaaga hadi sak hirande wa beydade sak hirande tay ko hikka docteur be sede ngari to sak hirande docteur be ha hewa ngara kal fanno kadi ditugol ñijen rewbe wonbe deedi be kam fu be mbawa mo fu waw yidin hoore mum te des spécialistes mo ko adde te ko dem de la jalam wadata dum mo fu adde mo fu waw yidin hoore mum e kono ko première édition tan affaire journée médicale en ñaaga hadi première édition dirdo ni jahay do jam suru benni kadi dum lay garodi ma wadda fayde pour sakirande bawa beydade quoi salmini bandira wonɓe ɗo ɓe fof mbiten ko Hafsaka ma weltade hen tan weltade tan koɓe gari ɗo ko ballal yimɓe fof ko ɗum ɗo ala jubde ala haydara min belti hen tan ñaago Allah kadi yo yaaru yesso dal belti hen yaaru yesso kadi biya duwo e ko gaddu ɓinguelam duwo hono jirɗa arɓe duwoɓe hono jirɗa affaire programme hono paalirɗa ɗum programme sari lawo no feewi ñaago Allah tan dal hitande foof yo ɓurɗo kadi welde dal jettal min jettaɓe yo Allah yo moƴƴere programme ɓe feewi kamɓe sukaɓe kadi dari hende kadi yo Allah rokkuɓe kadi koɓe paandi hen ko yo Allah kadi ɗum balɗe moƴƴino battane sani kamɓe fof a yiyani ne waɗe caɗele walla goɗɗum caɗele kam haydara caɗele kam min miyani hay caɗele goto programme yani min hay caɗele goto miyani sona weltade hen caɗele goto miyani ñaagol tan kadi yo Allah juuɗe ha juuɗe o kadi hitan fof dal arore kadi yo ɓeeɗo hitande wonde nde welde ɗiye duwimi walla suwa duwa wiyami men suwa duwa kam inchallah yalowoni amin Allah ko di famille tan golle ɗe peewi tan no mbaɗɗoni moƴƴi sibo yimɓe heewɓe hannde on balli ɗumen ɗo no feewi so Allah yo Allah jaab toon yo Allah yaha hunde yeeso ɓe mbatni hen mo wuuri joom holko ɓuuri weldema e festival e holko tan mbaɗa remarqué festival e festival o ala fof ko mettini hen ɓuuri hen noon weldema ko oɗo safaro sibo ko cellal woni fof so neɗɗo sellani ala ko wawi wadde ha on gari o cafri yimɓe o kokki ɗumen no gannoɗoyno ɓe ngala ni ko cafrori kono ay hannde Allah hokki ɗumen ko huccite ɗum kadi ɗum tawani huccitde hen jarama ok merci beaucoup Diem fodde men nder leñolam woni miɗen ñalli joni min namɗo walla yiyandema e gaddiɗo ko min ka acteur de développement ka mawɗo e wuuro he kadi min jiiɗi idément seeɗe ɓiɗɗo noon ko jawmi pular walla eyyi ko ƴettuɗon ɗo ko minen min mbiyata toon ko alhamdulillah rabbil alamin sabu wiɗera so duuɓi linki yo duuɗe keɓa koko min mbaɗatno joni min hankkadi minen min ko joddi foftade min ji oɗon mbaɗa ko poɗɗon wadde ko min mbiyata tan ko Allah jarama on jarama kadi ko ƴettuɗon ɗo ko ɓamtare wuuro ngo fof par ce que ko action de développement ɗo mbiɗa ni min kam action de développement kam ko hen jibinami presque hen ɗum janggumi ɗum ɗon noon so tawi gueɗe mbaɗe ni ko fate développement et culture soɗon mballa ɗum mbiyata ɗon tan ko Allah jarama on jarama ko yo yaaru yeeso yo Allah won hen yalla won ballo woni kala kadi ko ɓillanaji tawtoraɗo walla nanɗo ɗum ene welti hen ɗum min mbiyata on tan ko yo Allah sellin doole eyyi yo on yon wuur ko juuti yo duuso ɓooya onon ne duuson min ha ɓooya kadi ko mbaɗaton ɗo ko jokkon ɗum e nder par ce que darde ala fof mo welani so wona taw ko mo anda ko jawaton kono mo mbatton ɗo ko ala fof mo welani hay mo jeeyaka hen ɗo saabu ɗo joni journée médical gonɗo hay ummiɓe ɓuure saraji ma naftoro ɗum ɗon fof noon mbiyata ɗon tan ko yen foddame nder leñolam ene namdoma holno jiiruɗa les 3 jours même moɓe mbaɗi ɗo ɗi 3 journée culturel e to yonte oɗo ñalawma visite médical holi yiyandema hen eyyi premier o kam waɗi réussir
kono noon waɗi nder jibin mbañ kono noon onon kam e nder darde jogiɗon nde ko darde fayintare yo wuro ngo won gotum wona ɓamtare wotere e won fayintiɓe noon ko wona ɗum kono onon kam wona ɗum fayintare moɗon ko heddi ko deuxiéme programme mbaɗɗon o on kolliri ganni men hanki ko puɗɗorɗon ɗo ko cayɗe ɗum mawɓe mbaɗatno ko refti hen ko cosaan ari awluɓe ngari wayluɓe ngari maabuɓe ngari lawɓe ngari pucci ngari donc ɗum ɗo wonno fuutankagal hannde holliri kam onon darde mon wonani darde politique darde mon ko darde développement no mbiɗon ni donc tawde ko développement noon minen kadi min kumpiti ko développement ɗum ko ñalawma DG mo waɗi ñalawma hannde suurne oɗo médical o donc ene wayno kadi darde darande nde ko puɗɗimi yiɗɗo kam alama Samba alama Demba yimɓe fof poti hen waɗama nana waɗa kadi nana continuer ɗum heddi noon faya ko kikiɗe noon ha ara min daara on kadi holno poɗɗo liggorade kono minen kam vraiment emin belti e oɗo saaha salamu aleykum an Mamadou woni hen walla eyyi min nde wiya politique nde ɓe mbi ko min mbaɗa waɗa yimɓeɓe politique min Elhadj Thimbo min mbaɗa yimɓeɓe politique pour yo yimɓe monnu ko yahate ko kono minen kam e nder jaɓɓal he minen min jeyani onon addunoɓe oɗon jogui mbaɗi politique eyyi kamɓe noon arɓe ɓe gaddi politique ɓe e minen wiyaɓe min mbaɗi politique ɓe sa yi min mbiya noon mataw komi politicien kono onon kam joom programme en ɓe on wona politicien kadi min jeyani jaɓɓal politique moɗon minen noon ɓe mbimin komin politicien ko gonga min politicien min politicien kadi sinno ko politique wonno donc min komi PDS najo wawa darade walla APR najo o moƴƴiri par ce que dartom ko yo bon kono noon darnimi yo moƴƴu o komi PDS najo wuuro ngo jeeyi programme o wona politique o jeeyi programme o donc tawde wona politique o jeeyi donc mboɗo jogui ko hunde addama on gaddi ko ɓesgu wuuro donc mi yanta mon walla on pour ha wuuro ngo wawa yiitade hen koye mumen donc kala ko ene wiye hen wi ko minen politicien ɗi ko minen bonni minen politicien ɗi minen bonni kono onon joguiɓe ɓamtare ɓe kam on bonnani par ce que woni on bonnani so tawino ko politique wonno guila fuɗɗi min jeeya hen politique kono ko fuɗɗi ko min jeyani hen politique kadi fiiɓe on ɓe oɗon mbawno so politique kapta ɗum kono noon Allah waɗi ko mbaɗi on ko fof on joftaki pour wonde hollude won koɓe jahata ko wona ɗum woni fantare mon eyyi neɗɗo noon kala ko wawi haalde yo haalde yanana assalamu aleykum grand Amadou min calmini min juurimama aɗa ari hannde wadde assisté journée médicale mo foddamen nder leñolam waɗi organisé aɗa ummi ha Dande Maayo aɗa arde délégation min namno holno jiruɗa holno tawirɗa journée o e hol miijoma hen en fait ko adi fof mbiɗa jarno moɗon mbiɗa jarno fedde no mbiɗa hannde si en même temps ɗumne fof ɗum ɗo kam mbiɗa sikki ko journée ji mbaɗi intéressante quoi en ce qui rencontre kala ko fate santé mbiɗa sikki kam sen waɗe hasini kam une fois dans l'année c'est très intéressant aussi en ce qui concerne ɓuuri kam weldi hen men fof ko circoncision ngala circoncision ko acte boɗɗo noble kadi sans la santé et puis sans l'éducation mbawa dañde on certain développement kadi ɗum ɗo kadi holli kam kadi ko vraiment ko koɓɓino no wayi muɗum ni fof e guure tari ɗum fof vraiment ko wuuro gonɗa henne nanani encouragé kadi c'est bien vrai mais on était des étudiants mais maintenant on est des professionnels on était ɗum ɗo henne des étudiants et vraiment on vous en félicite kadi vraiment hunde weltare kadi vraiment hunde wonde intéressant acte baɗɗo noble quoi merci beaucoup eyyi caggal ɗum ɗon joni en mbawi wadde ɗum année prochaine joni holno yarata affaire uji mbawi noon eyyi hunde c'est wona hunde wemde andi kadi sa namdi kadi ko des moyens e sa namdi kadi des sollicitations mais alhamdulillah rabbil alamin eɗen jogui kadi yimɓe wonɓe hen taw ko won volonté kadi yimɓe kadi ganduɗa hen wonɓe kadi laamu kadi yimɓe kadi politique kadi mbiɗa sikki ɓeɗon soɓe toujours mbaɗama demande te e mbawde appuyé quoi kadi kuɓɓiɗe kadi wuurɗe fof foti wuuro ngo foti rentude eɗen jogui ko ganduɗa hen des émigrés pourquoi kamɓe wonɓe États-Unis ɓe mbawa wadde formé ganduɗa hen une association kamɓe wonɓe e France ɓe mbaɗa formé une association kamɓe wonɓe Espagne ɓe chaque ganduɗa hen pays ɓe mbaɗa ganduɗa hen formé une association après mbaɗa participer développement kala so jaaɗa e guure he ko noon sans ganduɗa hen l'union e mbawde développé ɗo joni en remercie vraiment nos immigrés et aussi ganduɗa e nos hommes politiques so jii école aji mahama force uji mahama e won institution penama ɗo hen c'est à cause ganduɗa hen de ces personnes donc pourquoi pas koɓɓille ɓe guetti o certain idéologie leñama leñako ɗum ɗon yo iwe wuuro he yimɓeɓe ndenta ɗum woni essentiel il faut ko yimɓe ndenta quoi kala so gonɗo woni so woni pays yo mbaɗa formé une association onen wonɓe ɗe Sénégal ɓe enen won liggotoɓe ɓe eɗen mbaɗni formé une association vraiment ko hunde wonde intéressant mais mona fof
so wi ganda hen legalam o bien liñ la non jamais en bawa bamtade il faut yimbe denta yimbe be lawdi haqilaji ha laab dum woni ko acte boddo nom dum woni intéressant sans l'union en bawa wadi bamtade dum do il faut yimbe do arrêter quoi. OK, dernière question, quel message me batta lancer population Kobilo en tant que ancien étudiant Kobilo no mbirani natif de Kobilo encore, quel message me batta lancer la population de Kobilo et plus précisément les jeunes du village quoi pour développer le village. Mi famille quoi parce qu'on ne peut pas développer un village sans passer par les zones. Ko suka be ngoni kambe ngadde to jango. So nji par exemple président Macky Sall on wadi accès huude makko et la jeunesse parce qu'on andi do hen d'ici 20 ans d'ici 30 ans ko jeunesse wala gérer pays donc pourquoi pas dum wadi accès dans un village jeunesse yo rentu jeunesse yo jangu sa jangani a wawa pamtade sa jangani a boti ardede il faut janga pour mbawa ardede jangde non wona jangde tan français jangde qur'ano alhamdulillah rabbil alamin aba dañde gandan hafiz qur'an so woni français ko ni tan oui wona be woni hen français o so conférence dara en bayde wona ko serna be mbara donc pourquoi pas yimbe denta après jeunesse yo rende vraiment dum ñaagi quoi il faut denta be janga be wada jungo e faanu ko ala nganda hen o mi gaga legal ala o auto legal ono fof denten mobbe kambe gardi meden do menen en suwabe keren tagal wana kalken paman quoi après kambe meden denten quoi wodo wonde sen dentan en bawa yade sans la jeunesse que pas développer ngana hen un village vraiment je vous remercie quoi. OK, merci Amadou Djibika min ciftino mon ko biddo wuro ngo kanko no dealer ko santé odo sa joni o woni ko dane mayo ko sadel kay ko sadel woni ay kanko no ko biddo wuro ngo omo darni wuro ngo omo darni développement wuro ngo kalto nodda e développement wuro ngo omo noto e min bama remercier grand Amadou min bima merci beaucoup kadi a jaram ha don way hadde vraiment min beltima e garangal modon min beltima ha don way hadde min bad mon remercier min bad mon féliciter kadi vraiment on badi do hen geste bad noble parce que on badon do hen ko webani noddede noto surtout kadi gaddora délégation ar wono arde en tan mais ari adori yimbe ma vraiment a holtimi kam vraiment ari di développement wuro ngo e min bama remercier ha don way hadde kadi yo Allah yommon mo jere dum do ham ko badon do hen ko no biida nan ni par circoncision ko geste bad noble donc dum do altan way yobde yo Allah yommon merci chaque année il faut mbadan dum non quoi inchallah an neddo biro law gotol sa bi law gotol parien donc il faut que dum do nyibe quoi oui c'est ça vraiment yo Allah wallu quoi merci jaram ici koy délégation gummi ummi be Dakar pour wadde participer journée festival bado do henno bon koy hen wona joni min namdama hono jirda programme hono jirda kadi journée ji ay merci Hamadi a jarama mi weltima e namnal he kadi vraiment odo question son posama dum en tant que bido wuro ngo en tant que natif de Kobilo en tant que jeune mo ganda jidde développement wuro ngo son posama odo question be de welto e jaba dum min ko biyami ko jimi e journée o ko vraiment c'est quelque chose c'est un geste vraiment à féliciter surtout début o kam mi wada féliciter fodame der leñulam bad initier odo programme o de wadi programme o de kadi faltaaki hay bido goto wuro ngo wi ko enen fof ngare dentenen juuri meden jaggindiren juuri meden gonen neddo gor sen dendini dole meden tan ma worko kebden donc wadde mbiɗi waɗa ɓe félicité kadi mbiɗi welti vraiment e ñalomaji ɗiɗo ɗi mbaɗi organisé ɗi et surtout kadi hannde ɓe mbaɗi organisé une journée médicale mo ganduɗa vraiment surtout ɓe mbaɗi hen circoncision eɓe gaddi sukaɓe eɓe duuna ɗumen mawon plus de temedere cukalel hannde duunama ɗo hen e nder oɗo école 1 to gonɗen ɗo henen wona jawɓe wona toroɓe foof ndenti ɗo henen gaddi sukaɓe men ene duune ɓe hen kadi jeehi ji docteur eɓe ganduɗa taw ko dilloɓe dans le cadre général garaɓe mbama consulté ɓeɗon kadi aussi nan ɗo henene yummiraɓe e babiraɓe foof gari ɗo hen hannde ene cafro ɗum ɗo so tawi woni ene waɗa mbiɗa sikki tan so tawi ene continue wuuro ngo kadi mango wawa yarude yesso ha no hannirta niyede eyyi a jarama ceerno Mouhamadou réponse ma yooɗi feewi bon ma deuxième question e foddame nder leñolam ko message bon mo dokkata kala jeune gonɗo e wuuro he e darde mum par rapport à développement Kobilo kadi hol darde kadi foti darade kadi e wuuro he ko eyyi message mo mbaɗami véhiculé poɗɗo message mo mbaɗami véhiculé pour tout jeune du village et min aussi koye message he jeyami en tant que jeune du village mbiyami ko yen dentu gonen neɗɗo goto guitten hakkillaji meɗen leñamako guitten hakkillaji meɗen ceeru pecce ɗe
guitten hakkillaji meɗen ɓe ko jawɓe ko toroɓe guitten hakkillaji meɗen ko ɓeɗo mbaɗi programme so tawi ɓeɗo mbaɗi programme enen en jahata hen guitten hakkillaji meɗen so tawi woni ko ɓeɗo yimɓe mbaɗi oɗo programme enen en narta hen fota yarude no foti yarude ni so tawi woni wiyama ko développement wuuro kala ɓiɗɗo wuuro ngo hay sino noddaka hen aɗa foti notade hen ala ko hayli noon kay kam sa teddinirama a haalnama aɗa foti vraiment notade hen min pour min vraiment foddame nder leñolam koɓe mbaɗi ko so tawi woni pelle gonɗe e wuuro ɗe foof ene mbaɗatno ni hen ene hono ni hen vraiment ma wuuro ngo wat développé hono hannirta ni ede kamɓe kadi ko mbaɗi ko vraiment ko geste baɗo noble poɗɗo waɗede félicité yeyi message mo mbaɗami lancé e jeune ji wuuro ngo ko yo yimɓe dento gono neɗɗo goto kala adduɓe programme de développement wuuro ngo yimɓe jagga hen ha tiiɗa aɗa faami enen foof jaggen koye men enen jiiɗi yumma enen jiiɗi baaba so gollal ari jaggodiren ha tiiɗa jaggodiren gollen ha to golle ɗe jettoto pour yettade ɗo eyyi guitten hakkillaji meɗen tan kam ɓeɗo ko ni henene vraiment mbiɗa welti hen kadi minen ha ɗon wawi hadde bon mbiɗa waɗa remercier kadi mi waɗa remercier foddame nder leñol am mi waɗa remercier le parrain monsieur Almami Bokoum mi waɗa remercier monsieur le maire docteur Yaya Abdoul Kane mi waɗa remercier sa délégation mi waɗa remercier Amadou Yerba mi waɗa remercier l'ensemble des jeunes qui sont dans foddame nder leñol am mi waɗa mi remercier dernier mot mi waɗa remercier kala ɓiɗo koɓilunajo baɗɗo doole muɗum e darde muɗum ha oɗo programme wawi wadde réussir vraiment min beltima hen ha ɗon wawi hadde merci beaucoup Allah jarama on jarama merci beaucoup Hamady a jarama no fewi merci c'est gentil no guise kiwi journée culturelle Kobilo alhamdulillah gannaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vraiment gis nañu ne journée bi c'est une journée intéressante ndax dëkk bu si nit nekkee toujours da ngay taxaw si koom-koomu dëkk bi si avancement dëkk bi waa dëkk bi taxawee organiser ay journée culturelle di jongal xale yi gratuit ñu xam ne sañ waajur dañu waroon a fay loolu dafa doon yokk te dafa doon initiative boo xam ne kontaan nañ ci lool di ñaan yàlla yokk ko di ñaan aussi jeunesse su Kobilo ñu gën a góorgóorlu si ta initiative mu gën a dem si kanam. waaw merci comme lu nga wax c'est important léegi ñun lan la ñu war a def pour lii mu nekk mi dina manière pérenne quoi. waaw bon lii pour mu doon manière pérenne il faut que ngeen ci mën a ngeen boole si ñëpp comme poste de santé bi wax infirmier de poste bi jéem ko yëgal si kaw wax au niveau du médecin chef du district wax aussi au niveau de la région médicale pour que ñu gën a mën a appuyer en médicaments en logistique bu ko defee en ressources humaines bu ko defee mbir mi gën a mën a avancer mais booy def dara quelque chose comme lu importance lu am njëriñ di ko def da nga ci war a boole ñëpp dafa doon quelque chose de important lu am njëriñ kon donc da ko war a ñëgal ñëpp xam ne jeunesse su Kobilo xale Kobilo taxaw nañ ngir dimbali seen dëkk donc dana am njëriñ ngeen wax ko commune maire bi aussi en tant que commune bu Dabia wax ko maire bi yéegal information boobu pour nit ñi mën a jàppalante ngir mbir mi gën a mën a dem ci kanam. waaw en rapport notre kii quoi suñu développement suñu comme village. y a la jeunesse bi dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi nekk fi am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaw ñu ngi nii Dakar ñii ngi bitim réew kon donc lii bu xewee jeunesse bi dañu war a toog waxtaan saytu lu ñu war a def jeunesse bi ci dëkk bi. xool lu ñu mën a organiser buñ paree jël information ñu remonté ko ñu nekk Dakar remonté ko ñu nekk ci kaw ñooñu mën a appuyer jàppale nit ñi bu ko defee mbir mi gën a mën a dem ci kanam mais duñ ko def rek organiser quelque chose sans ñu waxtaan ci lépp loo gis waxtaan la dafa laaj waxtaan jeunesse bi aussi base bi dafa am important ndax nit ku nekk ki amul poos amul xaalis am na doole ki am doole mun na def dooleem ki nga xam ne am na moyen comme tey nu mu demee nii ndax kon suñ collègue la amul jibika nekk si dandement bi ko investir de poste tey wax ñu lu mel ni lu important dañuy jóg kon donc dafa laaj ñu si gën a góorgóorlu information bi di gën a passé ñu gën ko waxtaanee loolu daal laa si amoon na solo. ñu ngi lay jaajëfal merci. baax na jërëjëf merci. salaam. holno jurɗa journée médicale hannde o. a jarama ceerno Mouhamadou Sy bon ko weltare tan journée médicale à chaque fois so haalama c'est quelque chose kadi hunde kadi ko hunde wande fayida kadi à chaque fois so waɗama e wuuro tan ma hollir quoi surtout ɗiɗo jeune uji mbaɗaɗi circoncision c'est à dire haddinaɓeɓe ko hunde mawne quoi kadi à chaque fois consultation no yaada e journée médicale consultation kadi kala mo sellani ara safre ƴeewa ɓandum je pense que c'est une bonne chose kadi ɗum ɗo kadi ko foti waɗede concrétiser que tawa au plus chaque année haysino ko une fois walla deux fois so dañama waɗe par hitande par ce que rendinde ko wayni goto ara ƴeewe kadi sukaɓe kadi daña no donira je pense que
ko hunde mawde kadi eden jetta hen kadi ceux qui sont à l'initiative eden jetta kadi foddam e nder leydi Ok, dernière question. Quel message me batta lancer aux jeunes du village pour le développement de Kobilo? Oui, comme nous dit rek, bon, je vais aider hen certaines. Parce que hunde so haalama développement wuro ma so haalama haysa tintinaka ada foti arde nanna hen hoore maɗa quoi. C'est-à-dire bon hunde puisque ça développe à chaque fois ton village ada foti arde nata hen kadi biɗum ƴeewa kadi affaire goto bon wuro ngo comme no mbiɗa tan goto foof tan oto hollir min ko komi ɗum ɗo min komi ɗum ɗo affaire aji banni so jonti goto foof yo ar nanga hen waɗa yimɓe foof goto. Je pense que ɗum so waɗama ɗiɗo affaire aji banni hen comme ce genre de festival ma waw yarude yesso kadi mboɗo yetta hen kadi délégation gummiɗo Dakar ha ɗo ari pour wadde participer au festival mboɗo yetta kadi tous les membres que ce soit ici que ce soit ummiɓe Dakar ɓe ɓe jetta kadi foddam e nder leñolam kadi koɓe mbaɗi ko wona hunde wemde kadi journée ji ɗi kadi alhamdulillah affaire o waɗi réussir. Ok, merci beaucoup jarama. Ok, holno jiruɗa journée médicale hande o? Ko adi fof mi salmini bandiraɓe onon ko Hamidou Mamadou Mbare Sow mi salmini kala ɓi koɓilonaji gonɗo hen e gonɗo caggal leydi foof salminama innimo yettode mum kadi e wiye yimɓe arɗoɓe bisimilla mabɓe kala ɓi koɓilonaji ala jaaɓe ala tawde kamɓe foof bisimilla mabɓe kadi e weltade oɗo ñalawma kala ɓi koɓilonaji gonnoɗo e rafi ari ɗo safrade ɓe duwnoɓe duwnoreɓe gari ɗo duwari ko weltare ko weltade vraiment bisimilla kadi yimɓe foof mbiya bisimilla ɗo e wuuro he e ko teddungal tan teddungal kadi yidde sukaɓe ɓuuri ngo ɓeɗo nanndi. Et joni hol message mo mbatta lancé jeune uji wuuro ngo pour un Kobilo émergent pour développement Kobilo? eyyi ko widde tan sukaɓe Kobilo naɓe vraiment e poti darde ɗo eɓe poti darde feddami nder leñolam feddami nder leñolam politique takani ɗum ummade ko ɗum takani ɗum ummade ko développement wuuro ngo taki ɗum ummade e ñagade sukaɓe wuuro ngo foof yoɓe gar yimɓeɓe foof ndenta enen sukaɓe Kobilo naɓe wonɓe ɗo e wuuro he wonɓe caggal leydi kam fof yoɓe ndentu gonen gotum ƴeewen no wuuro men no yarata yeeso min mi haalde mbimi kilonaji umata ko kilon arani fewno Kobilo oki jeeyonaji kadi umata ko oki jeeyoni arani fewno Kobilo guijulonaji umata ko guijulon arani fewno Kobilo donc ko sukaɓe Kobilo naɓe mbawi fewnude Kobilo eyyi moƴƴi enen sukaɓe Kobilo naɓe goppen affaire ko ɓennuno nden garen nanguidiren liggodiren won fof wasa dardude goɗɗo goɗɗum garen nanguidiren liggoɗen wuuro men pewnen wuuro men wawa yarude yeeso en ƴeewi juumaji men nanɗo hen guilay settiraji men kewɗi ene manki donc ala bawɗo wadde ɗum sowona sukaɓe mawɓe mbaɗi ko mbaɗano enen sukaɓe garen nanguidiren liggoɗen wuuro. Ok, merci jarama Hamidou Mbare. Mi salmini kadi bandiraɓe foof mi salmini kadi kala ɓi kobilonaji to mbawɗa wonde to gonirɗa mi salminima kadi mbiɗa ñagonoma duwaw kala to mbawɗa nanggude yo Allah walle ha waɗa avance ha tinoɗa kala ɓi kobilonaji ala o kala ko nangguɗa yo Allah fewnan ha fewa so tawi ka jeeyowo yo Allah waɗe ko jiyata ko barke tawi kadi ka janggowo ko jiiɗa e jangde ma ko yo Allah rokki ɗum kala ɓi kobilonaji mboɗo ñagono ɗum moƴƴere min Hamidou Mbare kala ɓi kobilonaji to mbawɗa wonde secteur mo mbawɗa wonde foof yo Allah no yeeso ha tina no yeeso min Hamidou Mbare kala mo toñi noon mboɗo ñaagui ɗum yaafoy kala toñomi kadi mi yaafima ɗum e kala ɓi kobilonaji min ko mbaɗɗo ɗum ko gotum comme no mbanmi hoore min noon mbanmi ɓi kobilonaji salmini bandiraɓe foddame nder leñolam jeyɗa ko yimɓe darniɓe foddame nder leñolam yimɓe wadɗa actif kadi joni emin nanoma an holno jiruɗa ɗeɗo balɗe jawtuɗe ko foddame nder leñolam waɗɗo organisé ko holno jiruɗa ɗum? Non vraiment min kam jiirum ɗum ko hunde nde feewi nde rewi lawol kadi hunde nde waɗi sens no feewi foddame nder leñolam min ñaago Allah tan ko yo fedde nde yaaru yeeso nde gollima hikka noon waɗi duuɓi 3 ende waɗa hikka noon kadi waɗi doole no feewi par ce que ɗum ɗo ko waɗa ɗo ko guila subaka sukaɓe nan ɗo cafre sukaɓe nan ɗo ndune foof nan ɗo guila e rewɓe soyiɓe hay foof moom foof heɓɓi ɗo safaro muɗum kadi foof kadi ko yettere Allah ɗum ɗo joni neɗɗo ummoton ɗo ya dispensaire walla gommoɗa ɗo jaaha to duunoɓe jooɓa cukalel ma temenayyi kadi ɗum foof kadi ko gratuit aɗa duuno a yoɓata watta kadi ɗum vraiment ko yettere Allah e min ñaago foddame nder leñol o yaaru yeeso. eyyi deuxième question journée médicale hande o holno jiruɗa ɗum no jiruɗa no yimɓe gardi ɗo ni koɓilnaɓe ndenti ɗo gari ni cafro holno jiruɗa ɗum? non vraiment affaire o kadi ko adi foof ko rewi lawol ala désordre ala haydara koɓilnaɓe gari ɓe nurtima kadi nabbi poti nurtirade ni affaire o kadi ne régli ha wona seesa mon foof ne dari e ligne muɗum ɓe indi mum nodda foof taw ne paari kadi duunoɓeɓe eɓe duuni affaire o ne feewi dal
joni lamba waɗino hanki joni holno jiruɗa combat ji ɗi eyyi lamba ka waɗi hakkude fakka no wonde sénat mo gawol kadi lamba ka rewi lawol kamɓe gonno premier combat ɓe cippiri kadi attan doole mabɓe eyyi heddi noon ko changé waɗani ko wooda liɓɗi walla ko wooda liɓal eyyi hakkude ɓooɗe e tafatine mo haali wuuri vraiment kadi kamɓe foof ɓe cippiri yoon e kala garnoɗo lamba ka kadi yi lamba ka ɓe cippiri yoon heddi noon ko changé waɗani ko wadde kam keɓɗo victoire eyyi nder namdal cekkital hol message hol waaju mo dokkata sukaɓe koɓɓilnaɓe pour développement koɓɓilɗo min de mbawmo wiide tan ko wuuro ngo mum no fotiri ko yeɓe ndendu yeɓe won gotum yeɓe kaaldu yeɓe paamodir kala keɓe mbaɗa yo wone haaldude wona e faamodirde par ce que ɗum ɗo ene yooɗi ene feewi eyyi boni fof ko tan ko désordre uji woni gueɗe kadi woɗani e wuuro ɗum ɗo kam vraiment ñagotoɗen Allah tan ko yo yaaru yeeso min ñagoto ɓiɓɓe koɓɓilnaɓe fof yo ndendu wona gotum feddam e nder leñolam faltaki hay goto ko fedde wuuro ngo mum jawɓe toon merci Allah jarama Gagueye merci beaucoup vous êtes médecin ou bien docteur infirmier vous êtes venu de Dakar juste pour ici à Kobilo vous êtes venu assister à une journée médicale dañ bëggoon laaj bon noo gisee journée tey bi noo ko gisee importance nu mu demee nii quoi. Très intéressant. C'est une expérience très intéressante et enrichissante, n'est-ce pas, pour les habitants de Kobilo et pour la population de Matam, n'est-ce pas. Je félicite même le parrain, l'ambassadeur de l'initiative La Chambre de Koumou, de cette initiative. Je serai partant pour une autre saison. Je le félicite et je l'encourage à persévérer et donner de l'avant. Donc je demande aussi aux populations de Kobilo de se mettre derrière lui et de le soutenir. Pas uniquement pour ces zones culturelles-là, parce que je crois que c'est une localité qui a besoin de développement, qui a été laissée, à mon avis, qui pourrait dépasser la situation que je me trouve actuellement. Il faut évoluer. Je crois que vous êtes sur la bonne voie. Donc, pour que les populations de s'unir, n'est-ce pas, comme un seul homme, pour persévérer ces initiatives-là. Pour se mettre ensemble. Assalamu alaikum bandiraɓe fuutankoɓe bandiraɓe yeɓoɓe ɓen to mbawɗo wonde ene mbawɗo wondirde fof oɗo ko Siré Hassane Ka wiyete bon ko hande noon ko fedde men foddam e nder leñol on ko rendin men ɗo kadi wasata yimɓe men ɗo won joguiɓe yiɗde won joguiɓe namde won ko jiiɗi haalde hen goto fof noon donc ne hokka kadi yomirore de namdal mum fof mo wawi jogade yo haala yimɓe eyyi foddam e nder leñolam nden fedde hikka woni 3e édition festival foddam nder leñol ko tagui on ɗon cuwa mbaɗɗon e almami bokum ko tagui cuɓino almami bokum cuwano karema ni bon sa nani foddam e nder leñolam leñol pular wona koɓɓiɗo ɗon haaji leñol pular ko Fouta fof ko Foutan ko fof jeeyi leñol ngol donc noon kala Foutanke mbaɗaɗo parrain ene foti wonde kadi sen cuɓima ɗum noon cuɓiɗen almami bokum tagi min suɓade mo ko eɗen gandi darde makko e nder Fouta hay mo yiyani almami bokum ne anndi ko gonɗo almami bokum soit aɗa nana bammal yimomo soit aɗa nana yimɓe ne kaala yontede makko donc noon ko ɗum tagi min suɓade almami bokum emin gandi kadi vraiment somin cuwimo min nimsita o holliri min kadi vraiment o nimsitani nde wonnode min jettirimo kadi alhamdoulillahi rabbil alamin o jaɓɓimi o tiɗi min kadi min payo wonde o duusi min woni duuso jiɗɗo kolliɗomo haaju mum tan ko waɗani ɗum haaju donc wanni min haaju min beltanimo kadi min mbiya vraiment alhamdoulillahi rabbil alamin eyyi joni an hol objectif fedde foddam e nder leñol bon objectif feddam e nder foddam e nder leñol ko rendinde ɓiɓɓe koɓɓillanaɓe fof waɗa ɗum yimɓe waɗa ɗum neɗɗo goto itta ko woyi wiyete leñol mabo e nder koɓɓillo rendina yimɓe fof taw so neɗɗo fof dañi kew goto fof ene wawa yiyede hen goto fof kadi ene wawa teskidade hen goɗɗo
goto fof anda goɗɗo ko neɗɗo hono mum goto fof kadi anda vraiment neɗɗo ko aduna ko noon yimɓe jabbodirta ko goto fof ittana goɗɗo gueɗal goto fof kadi teddina goɗɗo ko ɗum ɗon woni objectif feddam e nder leñol kadi ko idde findinde e andinde e yoltude hujjaji men ɗum woni objectif foddam e nder leñol kadi ko yidde nawde koɓɓillo ha yetto wonde certain niveau en jii hannde gure kewɗe hannde ko association ngaji mbawata nawde ɗum ha jettoto pour yetta ɗo ko nande gure men takkiɗe men ɗe koye ɗiɗo association ngaji tan mbawi nawde kadi jettotode pour yetta ɗo ko ɗum ɗon ngoɗo miijo arani min hamin ƴetti min cosi e ndeɗo fedde wiyeteɗo foddam e nder leñolam ko hikka woni 3e makko édition kadi alhamdoulillahi rabbil alamin kala hitande min jiyata ko ɓeydade quoi. Effectivement, haali hikka woni 3e édition waɗi première édition waɗi 2e édition hikka 3e édition hol spécialité oɗo 3e édition ko saabi no wayni bon saabi 3e édition hikka ko wayloji mbaɗi seeɗa ko heewi en kewaɗo yaltude wuuro men kewden tan ko hadde wuuro he mbaɗen parrain hikka noon mbiɗen il faut taw mbayren sawu mbokko jaltin wuuro ngo jeeyat ha ɓuuri takkiɗe men ko nande cilonen tawen ɗo neɗɗo goɗɗo mbaɗen ɗum parrain pour mbawen jillinde fuutankoɓe fof e nder men ganden kam vraiment enen fuutanko fof no gotum kolliren yimɓe kadi fuutanko fof ko gotum kadi kolliren culture pular en teskiɓe hannde culture pular ene ɗefi mayde seeɗa nde wonno aɗa yiya neɗɗo hay duuɓi nogas sa namdi mom culture pular haydara o anda e culture pular donc ko ɗiɗon miijoji garan min hamin ƴetti min mbaɗi ndeɗo fedde kadi hikka kadi ko ɗum ɗo woni spécialité mum e nder oɗo festival en jii hen ko heewi awɗuɓe gaari mbaɗi prestation mum mahuɓe gaari mbaɗi prestation ngaji mumen e sakkeɓe gaari mbaɗi prestation mum ɗum noon firti noon ko goto fof e leñol fof yiitima hen hoore muɗum kadi ko ɗum ɗon wonno fandare men e ko jinɗoɗen e festival ko joni a jarama Allah jarama Sireka jaabima questiongaji ɗi e a haali hikka noon ko jilodirde fuutankagal hikka ala ko mar hanki ala ko marandoma arannaɓe cilonnaɓe kamɓe fof ɓe gari joni hol beelamma onon jeunesse koɓɓillonaɓe dañjon jaɓɓade ɓenno yimɓe fof wanda hoorema ko meeɗa wadde ɗo e koɓɓillo waɗi hol beelamma onon jeunesse koɓɓillo ko adi fof vraiment ko weltare foti wonande ɓiɗɗo koɓɓillonaji fof e jaɓɓade ɓeɗo yimɓe tedduɓe ko nande almami bogu men hoore mum ɗo ƴetti konngol nde uwi ko meeɗa waɗede parrain e Fouta donc noon so koɓɓillo adima ƴettudemo waɗimo parrain ɗum noon ko weltare koɓɓillonaɓe fof kadi ko yettere Allah no feewi kadi ko ɓenni ɗum ko en jiiɗo yimɓe mawɓe yimɓe hewɓe gaari e wuuro men goto fof kadi vraiment holliri yidde mum arde e koɓɓillo ɗum noon mbawta tan wiide ko alhamdoulillahi rabbil alamin Allah eɗen belti no feewi eɗen belti vraiment yiide ɓen ɗo e ɓe yimɓe mawɓe donc a haali joni onon foddam nder leñolam oɗon 3e édition holno mbatto remercier commune jaggo men bon donc oɗo festival emin mbaɗa remercier monsieur le ministre Yaboubou Kane e wonno transport mo yimɓe gummi Dakar ngari ɗo ko kanko waɗi hen vraiment emin mbaɗa mo remercier emin mbaɗa remercier kadi docteur Aladji Cimmo vraiment o jaggi hen kadi journée o waɗi festival makko o waɗi journée médical o waɗi kadi vraiment won participation mo addi pour dispensaire koɓɓillo wallide ɗum hen matériel uji pour ha yimɓe mbawa safrade taw keɓani caɗele kewɗe kadi eɗen ƴetta kawani Ousmane Aladji vraiment kanko ko mbiɗen ko force tranquille mo waɗa vraiment machallah kadi festival o darima hen darde makko o waɗi o yonni ɗum o hokki haaji makko hammo makko fof o ari pour notade yimɓe ko ɗum noon tan neɗɗo wawani bonnuɗum notade ɗum so kewni jaam ara noto ɗum so kewni goɗɗum kadi ara noto ɗum vraiment emin jettamo emin jettaɓe kadi kam fof vraiment emin belti no feewi kadi emin mbaɗa remercier à tel point ene wonde kadi Mamadou Nawel Dia kawɓen Mamadou Nawel Dia vraiment alhamdulillah kanko ne waɗi festival makko o waɗi ɗo représenté diaspora o fof no wonno horrewɓe dariɓe festival o ha wawi ha haajano par ce que programme ona worɓe tan hay rewɓe ene hen wayi bon eɗen jetta kadi Penda Cimbo vraiment o darima darde wonde fayida ene wonde nene men Fama Samba Ñadio ene wonde so daabi ko kadi Djilo Watara kala hitande Omar de participation makko omo noto men o yowani hay goto eɗen jetta kadi bandiraɓe men rewɓe wonɓe ɗo ɓe rendu men programme defono men ɓe wonno men kala ko jiɗɗen kaɓani keppani vraiment ko nande acco yen ko nande kamɓe fof mi wawi yimtude so ɗimden waɗa mo goppum inde mum donc pour weltade tan e weltanade ɓe kamɓe fof e vraiment kadi ko ɗum ɗo min jiiɗi e wuuro he hikka noon ko meeɗa wadde waɗi yimmiraɓe ganduɗa hoorema fof ɓe jibinde yimɓe mbaɗi constitué pour wadde ceydi on holno welnomani bon ko weltade tan kono mbinumami aɗan ni wiide culture pular ɗi fine joolade kono hanki yimmiraɓe ɓe gari ɓe kolli yimɓe vraiment culture pular majjani mayani ene heddi ɓe gandini sukaɓe kadi wonko wonno hanki ɓe gari ɓe kolli yimɓe vraiment alhamdoulillahi rabbil alamin wonko Fouta moftuno hanki won kadi ko Fouta heddora ha joni
ko ɗum noon tan wonno fandare fedde nde kadi fedde nde mbiɗa wiɗi eɗen keeɓi objectif men ko jiɗɗon ko ha 99% hedoro noon ko alhamdoulillahi rabbil alamin neɗɗo wawi hebde fof woda tan ko manki seeɗa kadi ko manki ko waɗi eɗen beltono ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin Allah eɗen mbiya vraiment festival o rewi lawol mawɓe ɓe gaari ɓe noti men ɓe jonni gueɗe ɗe ɓe mbaɗi cosnuji mabɓe ɓe mbaɗi ganni mabɓe ko nande nen men rahi hen ko nandi hen walimtude ɓe keewi alhamdoulillahi rabbil alamin fedde ha ngar foof ɓe gaari kamɓe foof ɓe mbaɗi participation mabɓe ɓe jonni affaire o ɓe beltini yimɓe ɓe kolli kadi sukaɓe ko sukaɓe mabɓe kala ko noddiɓe e kala to noddiɓe eɓe notoɓe men e joni wiya ko 72 heures hol programme uji noon e 72 heures bon programme uji eɗen keewi programme uji e nder oɗo festival nde wonno ene waɗi ko ɓuri wadde priorité ko ko journée médical woni safrude yimɓe neɗɗo ko ma hoore sellande rondo donc noon yimɓe ko maɓe cellande ɓe mbawa wadde ko ɓe jiiɗi wadde ko kadi alhamdoulillahi rabbil alamin Allah vraiment jour en jiiɗi wadde kadi ko wiyete circoncision ko woni duunude sukaɓe eɗen mbaɗi hikka estimé duunude temedere tuhlel e nder koɓɓiɗo donc noon ko ɗum ɗon woni objectif men e kadi ƴewde yimɓe cellal balli men holto tolni sen teskidima hannde ko nande diabète en ko nande tension hypertension hypotension en ko maladie ji baɗɗi fréquent e nder Fouta yimɓe ɓe ganda holno ɓe ndertoto rafi o ɓe ganda kadi holno rafiji ɗi garda e mabɓe donc noon il faut ɓe mbaɗe sensibilisé kadi ɓe pindine ɓe gandine holno rafiji ɗi gardat e holno rafiji ɗi ndentote kadi ɓe ganda kadi taw ɓe gonde rafi holno ɓe mbawata wadde feere ha pour rafi o wasa tampinde ko ɗum woni objectif c'est que jarama Allah jarama min beltima donc haali ko fonno haale ko fof kono pour hokkude hen grand men woni Hamidou Bari kanko no wedde hon konngol par ce que ene fof hen ko bon donc ko mbiɗa jarno moon vraiment mi jarni moon e namde ɗe donc mi hokka mo Hamidou Bari kañumne ara kadi woda ko jaabe Assalamu alaikum bandiraɓe ikkittondiren mbawata fuɗɗiren gollere ko conférence baɗen ko conférence ɓettan baɗi important enen fof ma en naftoro ɗum sinno ko sago men wona koɗɗirinaɓe tan garata sénégal nan fof keɗo surtout enen fuutankoɓe
Jogi hoto kal be wuro do men. Or fa be ngor du pudo conférence. Comme organisation. Ya fa do pudo la pudo me ko ndeego. Garon dar do dalon hindu do. Sugaru dum ko pala tubu. Ballo hindu do sugaru do ngumuri. Mo njaro. Tahun dia ajai. Cérémonie au 3 jours. Tenant de dire de 3 jours au on est la dernière journée. Festival Fodam Ender Lamb. Allez, Tera. On est du coup, on est on est du coup, on est du coup, Rawane, un membre clé Fodam Ender Lam. Et le Honodo est deuxième édition. Festival Moko Illo. Festival Badal organisé par Fodam Ender Lam. Et Jibril. Ouais. Joliman. C'est public. Le Rindagino de Nego. Konani Kodi absent. Homogène, Toko actrice de développement. Ah oui. Connaître Torino, effectivement. Torino, Munguru, Kongumaden Baden in the silence. Order Sukudabo Jaro. Omtel, Remember that amount could in minute de silence. Rawana one another. Take Allah wapani modo. Onan ko oran jaga nungu mododan. Kana bo 1 minute de silence. Kagay, kato gonda ar sohla. Merci on jarama. Malaria ñu gën ka xamé ci sibiru bari na ci ay gox yi faral di tang rawatina jamono nawet ba nit ñi dëkk walo ñepp xamné ndox ma ngi fay wara ngaan amul noor amul nawet te bo dul fanal ci sanké dina la sank non la yabé xalé yu ndaw yi da nga sibiru yam dam na dina wayni Sellani Rebo fo njam gatti dum e galle didu hay gora tawra e galle yo teyadum illa Allah arjigi rebo di hay gorta tawra e galle daro xam sobe leedi ardaram be tawme mayi tabi jiani bone joguri wat na dogor do maay tan tawre mum din fo gor jimani mu est-ce que ko kana ta akay abito wani ci wulal ni abito ko do way tura arte hajili mawo bisallay sa salamu ni tuti ta bada labay birawlu
Jimto sa sallam ni tutir tamara labe. Abito. Ala ta kalan tumayo. Abito. Tu man ka dinawele. Sura. Warna masala ala Qur'an wa ko min jigina ko min je ya jona sellay. Ije be babgal hajo ko ni bada. Ay hajo de woni do ko. La hawla wala. Oh bane wan. Abati dal hambi. La ilaha illallah Muhammad rasul. La hawla wala quwwata. Kende seede me haara non do. Badandi odo rafi. On da teragam. Ora bi dan teragam. Nenjiri mo ora mi. O da to. Abgal lor haldu. O da teragam de. War haldu mar hulbe ni naftira kille hore ma. O da teragam de. Arsira kille hore ma lelo do henen bosan ma hore ma de. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata. Cura. Haare joni woni hen Allah wari ko joguinden fof en jeeyi gilay tereji meɗen hay jeeyi a majjani baba galle nde sellunode hunde fof hoɗana en ala ko haalani en haydara joni noon haade ko ni Allah wari ƴetten kanŋeje meɗen ɗi jehen ƴeeyen sen jeeyi cafroɗen ɓuri teddero lende mo leeli o tampi ñoomo opara warat yimi ƴettata kañeje am mbaɗa yeeya mbaɗa safiro maayo mi perda jooɗa mi perda mi watta ɗum ha aduna finɗo hawla wala goto cumaje wona kalata o aɗa aɗunde sunode o wani ni hen te an ɓuuri andunde o sellunode hasinno ho yontandam min o fayra koto yontande ma o fayra koto mato o woppami mboɗo leeli o fayra ma ala fof ko waɗantama e aduna jonno so yeehi ha heeɓi ɗo ene hande a fotani waɗirde ni hen wadde kala ha tampa ñan fo mbiya o gorko ma ɓaɗa o gorko ma eye cuɗari ma cafram wona ko noon jiruɗa min jaranimi mami ƴetta cuɗaɗo mbi sallah jaaɓimi yee o jogino fo mbiye ko keddarami ko desirami ko aduna saɗa jogui an ya yeeyoy te cuɗa sa miijinoma hanki a haalata ko kalɗa ho miijaɗemi hanki tawi tan mi haalde ko kalmi hande a jarama tawi ko min kaldata ɗiɗo haalɗa haalama so tawi ka seytani ko to kuccata anen ɗum de wonde ko min to gonmi ɗo mi tawahamaraden ko ɗum woni tawaɗo hoka wala hawla wala goto bisimillahi rahmani rahim ko kono waɗi wona mbiɗa o gorko ma joni ka mon ɗon safrumi eyyi min katta hen somi ummi oɗo hene mami yaha mi safran sallah jaaɓi hawla wala goto lelo ɗo hene min mami yaha mi rendune ha kaŋŋejam ɗi sallah jaaɓi mi yeeya mi safruma Helemu gay. Ali Malik joni Warses. An ko nammi ɗo ɗon kaala ko mi yaadani hen min mbuɗandi kala ko joginomi yeeyaba mi sabrinama mi sabrima ha jawdi gasi mi sellani gatte noon min no Allah waɗiri fof ko noon haal ɗum sa haali ɗum joni sa yeeyi holto gappatamin minen suhaaɓe ɓe joni faɗam tan mbiɗa mi ara sallah jaaɓi mbiɗa mi ara joni mi yahata Aliou Malik oto yaade faɗam ɓoɗo mi ara mi yahata Aliou Malik joni oto yeeyi cuɗade ma oto yeeyi Aliou Malik min de ko gaddono ɗo cuɗalan mbeɗa yeeyamo cuɗal ndi connomi ɗum ko ujunnaje 50 ujunere joni noon hankkadini baba gallam sellani alago mi yeeya cuuɗ mi safriramo cuɗal ndi nani ƴeew ay wono ndino mbatta ha kumton hajuji moɗon haala ko leerde wallahi ko ɗum addimi te ƴeew cuɗal ndi aɗa andi kam ɗum ɗo ko 50 ujunere coommi ɗum baba galle sodinimi ɗum guilay awdam muɗum a wondiri hoɗon min o woni joom suudu Ibrahima mo ganduɗa yo ko on noon ko heeɓim yo sellani ma hande ɓuuri hitande iyande arani salmindemo Aliou Malik iyande ho mbayattani subhanallah on waɗi eyyi joni kala ɓe sose makko ujunnaje sappo ɗam mi sooda hunde 50 ujunere mbiya ham ko ujunnaje sappo ala ko haajuma kumtira no ko ujunnaje nogas kam ala ko ujunnaje sappo keddiɗe sappo donc eyyi waɗde yin kom jab ye eyyi
kam to gommi ɗo komi keñiɗo joni kay mi yeeyat tan mi yaha mi sabiroya babagal eyyi hade ko noon ɓaytoɗo ka jabɗo a ari jullo so ari julde bonɗum yo jabɗo ɗum eyyi mami waɗa arrangement inchallah en ye bisimillah eyyo a jarama mi yeehi e babagal ha donc ni lelorɗa ummoje hen hôpital mawɗo ummoje hen hôpital mawɗo umane tampere horte ummoje hen hôpital mawɗo o bonji maɗi wota tampinam jam ako bawi ba ko gonɗuɗon babi yewade ko o leeli hande ma ɓuuri hitande sellani joni noon mi ande hoora mi yeehi mi yeeyi cuɗaram mboɗo jogori safroroydem an kam aɗa andi ko mbaɗɗa ko joni noon somi waɗani noon holno mbaɗenmi hande ko Allah sakkinoma ko wi tan kañum ko yeeyata cuɗari muɗum ene bonna jawdi muɗum jaranani ɗum min noon ene jarani kam an kam maton tinade ko kewi joni ko laamu ngu addi ko ko wayno holɗum joni eɓe gaddi woni wiya mutuelle de santé eko firti ɗum ɗum ɗon noon jarani neɗɗo ne fawgo ene wona galle mum yeeyi jawdi mum fof ade goɗɗo hutorade kaɓɓirɗe ɗe ɗum noon ko dispensaire o sohluno ɗum mi yiɗino mi jokkodirino e docteur Kane e Amadou Ba lamdimi ɓe mbimi oɗo saaha holko woni sohla tension eɗen gaddori kadi boîte à instrument ji ɗiɗi sen ndendinen fof nodden président comité de santé o mbaɗen ɗum e junngo muɗum ko koɓɓillonaɓe jeeyi ko poste santé o jeeyi ko comité de santé jeeyi yo Allah hokku en no kutoruɗen ɗum no hannirta ni yo Allah hokku en kadi dañde kadi ɗumɗoji goɗɗi ɗo ngannduɗa eɗen mbawi addude kadi gadden ɗum e wuuro he gadden ɗum e diwan he donc ko jeunesse koɓɓillo fedde sukaɓe koɓɓillo foddama e nder leñolam koɓɓillo ne wiya on Allah jarama on jarama amin mbiya yo Allah junnu balle moƴƴina battane onon sukaɓe joguiɓe ɗiɗo haqqillaji enen ndendino koɓɓillo yo won neɗɗo goto onon sukaɓe joguiɓe ɗiɗo haqqillaji enen mbaɗa développement koɓɓillo yo yaaru yeeso min ñaganima on no juutuɗon balle moƴƴon battane kala tawaɗo ɗo hikka yallah hokkane tawrata ɗo no wuuri ni mo wuuri ya taw enen fof en dañi doole jaggude hono ɗum ɗo ha tiiɗa ha ɓeydo ha yettoro jiɗɗen ɗo ko wona ɗum ko ma jaafoɗon kam min ceerno Poti so tawi mi naatiɗo e wuuro ngo gonga komi koɓɓillo naajo kala ko koɓɓillo waɗi mboɗo hani notade kono sababu garallam ɗo so neɗɗo yetti aɗa yetta sababu ko alhaji Cimmo o wi kam ceerno Potte mbimomi nam o wi koɓɓillo ne waɗa journée culturel mboɗo yiɗi jaaden koɓɓillo mbimi kala no jiɗirɗa ko noon kanko waɗi déplacement am eko jettirimi gallam mi yejjitta haalde ɗum Allah jarama jarama seydi Cimmo ko wona ɗum ko paaɗen koye machine mo addani koɓɓillo naaɓe oɗo machine o sooda koye yeesam ujunnaje temedere ujunnaje 60 ko kanko Alaji Cimmo soodi addani dispensaire koɓɓillo o addani koɓɓillo naaɓe sisoji ne mankuno dispensaire eko ƴeewirte tension o addi leɗɗe kene wona valeur 1,500,000 koye junngo makko reli kanko soodi ko yeesam so tawi neɗɗo golliɗen golle hande woni nande manade tidorno dernier jour ena hani haale koɓɓillo fof foɓɓanama kelle
mbaɗa ñaagui paɓanama kala nguya el ñaafo noon onon koɓɓinnaɓe mbatta haqqillaji e koye mon neɗɗo dañata ko ɓuuri bonɗum neɗɗo dañata ko ɓuuri wuuro mum neɗɗo dañata ko ɓuuri hoore mum tinnuɗo e koye mon koɓɓilo ko koɓɓilo tan enen fof jiiɗi yumma e baaba nangodire daroɗe cirguiɗoɗe ceɗoɗe e yawara naata koɓɓilo wassalam a haali goga jarama gawlo weltare e neɗɗo ina foti yettude sababu wonnomo yettani sababu ko yettata Allah seydi ba ko ardi fof en calmini koɓɓillo naaɓe debbo e gorko suka e mawɗo en calmini e sernaɓe wuuro ngo hilifaɓe diina e aada wadde organisation oɗo 72 heures foddam e nder leñolam eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe nde wonno kamɓe goni sababu o alpulaare mbi so lingu yari kore yo yettu yari kodde yo yettu lawƴoɓe kore kamɓe noon ko kamɓe caabi oɗo ñalawma ha ɗum ɗo kewi ɗum noon eɗen ñagonoɓe Allah tan koɓe ummani ko yo Allah yantu hen wallaɓe ɗum hunde yaara yeeso koɓɓillo fof yiye hen hoore mum waɗa nafoore waɗa ɓamtare yaada e cellale balɗe juuɗe e battane moƴƴe amin so ɗum ɓenni eɗen jetta docteur Kimbo eɗen mbiya Allah jarama o jarama o kanko saabi ha dariɗen ɗo hande dartiɗen ɗo e makko kuccodirɗen e bandiraɓe koɓɓillonaɓe fof eɗen mbiya Allah jarama o jarama ko waɗi ko o waɗani ko hoore makko so tawi o addani poste de santé koɓɓillo gueɗe kutorɗe banggue safara o addani hoore makko ɗum noon en mbiyatamo o jarama en duwantomo nde tawno neɗɗo wiyatake jarama eko waɗani hoore muɗum so neɗɗo ɓornima wutti mum joɗɗo ñantima ha yooɗi a fotani wiidema a jarama poɗɗa wiidema ko ya seeke jaam ko duwaw poɗɗa waɗandemo ɗum noon en duwanimomo yo Allah ɓeydanmo eko golloto ko amin ɓooya daranade koɓɓillo aw ɓooya addande koɓɓillo gueɗe baɗe ni taw ko naftoje eɗen mbiya Allah jarama o jarama en jii gueɗe ɗe en beltima so Allah jaaɓi kadi ko koɓɓillo foof ma holle ko ari ɗo ko hande kadi koɓɓillo naɓe kadi gandine kadi ko kanko addi ɗum ɗo henne e koɓɓillo inchallah kala poɗɗo tinde ma tinna kala poɗɗo hollede kadi ma holle ine wawi ni hande kam o ɓuuri hewde koɓɓillo yii gueɗe ɗe ɗum noon min hoorejo gardiɗo comité santé o mboɗo wiya Allah jarama ɓe jarama eɗen mbiya kadi yo en battunimo wuuri tawa kadi eɗen ɓeydi en ustaki kala tawanoɗo kadi tawte mo tawanoko kadi tawte enen fof kadi gonen seedeji en batti ɗum junggo Allah e nelaɗo mum Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Mouhammadin wa sallam pour docteur Kimbo Foddam e nder leñolam 3e édition festival Foddam e nder leñolam no gandirɗen ɗum hikka ko pare almami bokum nde almami waɗa parande noon o hokki koɓɓilenaɓe teddungal mboɗo sikki kadi koɓɓilenaɓe duttimagal ɗon teddungal ɗum tagui ɓe gaddi ɗiɗo fabeŋaji ganduɗa hoorema ko Foddam e nder leñolam hokkiri ɗum koɓɓillo e wonde ballal son pare woni almami bokum ko fabeŋaji ɗi noon kokkama ɗi tottete koye président commission santé woni Baba Alaji Jibare ko ɗum wona ko koɓɓillo wona ɗo tan walankoɓe koɓɓillo naɓe no goni ɓe kokkama 10 fabion maɓe garan ɗum ɗo gandanɗa hoorema ko Foddam e nder leñolam hokkiɓe e wonde ɗiɗo fabeŋaji keddi ɗiɗi kokke koɓɓillo naɓe donc yo mbaɗe e junggo président commission santé woni Baba Alaji Jibare Seydi Ba alo ye ɗum ɗo ko Foddam e nder leñolam addani koɓɓillonaɓe kala mon jiɗɗo favion ene wawi yaade ɗon to commission de santé o hono président Alaji Jibari Ba haɗen mbadde hunde foof yimɓe tottat ɗum Baba Ousmane Alaji o wawa hokkude ɗum président comité santé mo koɓɓillo gonɗon ko Foddam e nder leñolam en partenariat avec son parrain Almami Bokum hokki ɗum koɓɓillo naɓe ene wawi yaade hedde président comité santé o wawa heɓde hen to haaɗi foof haɗa ɗon